Aisa Akita tamema fiamu tamema nyaunema tamema Aisa yegiti au hila yayo ko yegitata hey kwa Akita he konduwan wonu ko falla kon tamema hino mado mi halante fi hungotu mi lutta ta croise de bras fi ko wadi ko laba e post si Allah ni jabi mi hewtiti ko afami ka anduna da do hida wona do suwa yalta ka yasi okay joni sam tawailan do si Allah ni jabi hida andi mi do andi hida andi ko wardir da est ce afami sam do tawailan do hande si Allah jabi mi si da wabi dirisude wona suudu andu modi an gollobe ambe afami sabeda kirdude la ko hari anduda fi sabo na hande ko mi andi fi sabo ende sabo dawde do accu min na sabo tawena parce que mi anda ko fi onu maccani sifa ma inati e bi to mango s'il te plaît ipima min son wala do ka andi s'il te plaît ça veut dire quoi c'est pas vrai Aisa wul do ko gonga kanko andi fi modi am wata marsude ko fenande wul Mimi ya joda ndani na pata ikako nufanga. Joda ndani na pata. Heko. Kamu yo inasaka mo. Ale sungwa. Mimi ya joda kako nufanga la ya watu. Mimi ya joda ndani na pata. Heko. Komi hatuma kale sungwa. Kwa sababu angaduda kale sungwa. Ya, saka ngonjori kale nuwete kusitaka nare sako ni kali si abuzi do pare de langari ni fale ka ko yara ni holle ka ko ni ngangi ti ache ba mo tiro piala ache ba mo tiro ni ya jod ache ba mo tiro na e golle ya ka suma jod yo ala jodo mana ni ache ba mo tiro yala ta no hunde wote wade tanda awa ne kon wadi andi wosi batula hewi ka galle wodi go yalta bayno Allah wadi bemma no suti goni kon fejjude imo arde mida wadi o yey golle ko yon accude golle makko bay ko kanko laami nan jare ka der galle do wonna bana musak makko ay ne juule makko de kerije makko de wata jettude sako nada mo ko der su kori jam ko scandal do be faala wa ha wadi ni fiyalla ko biral ngatuma do kako joy telo fiyalla awa mi wondo na mi tele gondu wadi sugale yawre ka galle be ngankati borbo danjiri nde wonu neddo monene yo lanni ko do ko fa joni landin to da golle nenalde jodo kon honde be fenne boba o ta tuni hore ma accu fedja puse to yo to ko min yoni yude ka galle modo nen ko de jam ko mo do bittinde wonji monti bemma babe tawe na do hande hare na goto sinani be tawe na do fitti ono do min scandal on de min dum do ngara yo buzi do ngala ni nani golle ande escolo ya gal ko ronda ko ndandi ya fitti ko nyande min tiddi waade atakka e der sundu ma ni nokko ande nanda ko min naati yande golle ande ka golle ma escolo ni ko jawara josko kanko jonna kana sokko da mas ko min koy na no ngati milo min ko sabu koy na do min akone ngala min ngai de golle mi so pindi na
Amina. Kon wadi. Kon la fesu di. Sorry. Kon fait di ka suudu ga. Non, c'est bon. Fanko, kon la fesu di. Kon fait di ka suudu do bawa. Duubi jelumi ala do. Hande abi be ambe. Andi goni di mo kwa goni di mo ya. Seke andi kom fala ta fesu fuska suudu mi da fesado. Nda ko muse ma ko hal na lang kwa s'il te plaît. Yan. C'est bon. Ko hono wawi ɗon hay ɓiɓɓe amɓe joni ɓe watti yawade nan ka nder suudu ɗo Ɓiɓɓe maɓe yawma ɓiɓɓe maɓe tigi ɓiɓɓe amɓe watti joni yennude la yewwora ka nder suudu fi hande miɗo arti mi iwi ka tanti to mi ari mi jonni yennu mini sakango mini yo naɗoma ka suudu ɗo yaade yiɗi goɗɗo e madame Diallo kon smati Aïsta inni wo acheni kanko wo c'est impossible o wawata ƴettugo sakango naɗa ka nder suudu koye mo lootude paɗe makko joni mo lootude paɗe mo nego wata lannade nde sakon wara continuer golle makko ɗe c'est ça. Amina akiro seke andi feji boyi feƴƴi sayi koko feƴƴi ɗo fo ko feƴƴi ɗo ko heɗi duuɓi ɗo fo andita kasongo waɗɗango mi alangal mi rawrali mi rawriɗi mi andi mi non sabbolan habbo tu mi halane habbo mi halane alangal mi rawrali fiya hettu liberté ma mais impossible non habbolan c'est ça. accu fi Allah accu mi halane anda sikka wonugo ka suudu ɗo e ɓawa ma haren ɓernde am no waali ɗi duuɓi ɗo fof ko annduɗa a yeehi ko annduɗa haala ɗo kon fof ko andu min kadi ɓernde am walaki hen mais famata hunde wotere pet hakkemi jaɓanon seeɗa ha bolan ɗum c'est ça woni duuɓi sappo ɓaawa mum est ce que on faami o yiya haali ton hande wotere miijite ko halduno ɗen kon fof muɗum duuɓi sappo san yawgol ndaaralam san yi'ugol lam san miijitagol fiyam ɓiɓɓe ɓe garta ka nder suudu ko waɗɗon konno ɗon mais mare moƴƴa mandito ɗon ka nder suudu ɗo ko waɗɗo mo yaltay mi ari fiyo warɗo mo yalto o yaltay Allah no andirami kono o yaltay c'est ça kono wonɗo wadde kon waɗe très attention. ok mi faami position ma ko si on ɗo yaltira no arrangé en fof min a faami donc min on komi torima ko gonɗi ɗin koye accu quoi kala ko yiɗaɓe waɗi ko wullinaymo andu ɗo ena e faale am min min e faale am min min e faale am min ko wullintama waɗata ka suudu ɗo a faami sutolam min heɗoɗalal daara min kadi mi waɗa ɓeyɗi komi wawi kon sembe sa yi ɗum ɗo fof mi yaaba andu je pouvais pas en ce moment je pouvais pas aller là-bas an tigui ɗa no probléme o wonirno ka je pouvais pas mi watano yawde na añi gonno ma goɗɗum go sina anduɗa anni mi acci fof mi suɓike ma mi acci fof mi suɓike ma hara yejjitali kadi an tigui haalay no hoore ma inna ɓiɗɗo ma jiwo a okkimo gorejo ma o Aïssa ka donc simi ƴettiɓe mi inni Aïssa simi ƴetti ɓiɓɓe maɓen mini holliɓe Aïssa mini ko woni biro maɓɓe no woodi komi waɗani ɗum c'est que wona fattingolɓe ma goɗɗum ɗo mais ko suumugol tigi gonno toon kon par ce que mi yiɗa ɓe janɗiɗa e souci a faami suumugol goɗɗum gon ɗo mi yiɗa ɓe janɗiɗa e souci a faami suumugol nene maɓɓe no toñano sokkaka kaso 10 ans ko suudugol ɗum ɗon ina feewi ɗum tu comprends mal les choses kon gonɗa sikkude ɗo min na ɗum gon ma ino golla suumude a faami non sikku on faati Mami, ayo tinggal. Mom. Kunjungan no bungi. Anchi mimi wanu majikol ka shamba. Mama no yago shamba wanu. Ne, ɗani mi jaɓata ko hulata ko an ɗum ko chambre ka ne yeso ni sa maƴƴi yaw ko chambre a waɗo si hay so papa ma no toon kamɓe ɓe yaha saburo janngo gonno marɗa Hey, jango ɓe ƴettude final exam amen o. janngo
jango. le jango la fana ya wala nan goddum boba ho Kono. tun jangi fu do so But mom, hidong ngandi. Ko jango ni final long. ya lam jejima tambe ore men no musu de la Mom, final exam. Nata actually don't know merab. Mom. ye jungan ko o yirto ka lekkol uppanama ila weeti a innaali yo huppane acca ha e futuro ɗo inna janngo ko yo yirto huppane ha ƴettuɗa 20 000 francs jonnuɗa gollo ɓelle jam ɓeraɓe huppanama jonji maɗi harna be yirta o ka lekkol Mom, mi yiltike. Jango mi huppane okay? Kuna perde tala. Hidong ngandi me buri no wodi. Mi jonno ebe ka. Ulin down buri no wodi yo bay ka. Mom, kono hidong ngandi debbo bura taw. Bodi sinan. Mom, jango mi yiltike kala. ya la sina boba ho Mom, o yiɗo mi ñanga hande. no mi ya Parce hare mi waɗi école. est ce que ya ko O yani. Jeni kadi na jono no mo buri mboɗɗi joni ɗo lan hanki ɗi. Min gaynalde a jeete. se danni de wonna Mom. Mommy. Mom. Ɗo waɗi? Hay fuyi ɗo wullude. Oi, bonjour. Ça va? Oui, ça va. Ni kono waɗi? Oye fiyana. Kono waɗi? E ngari filanɗogol min tawal ñiiri fuyi to. joni ambe jonna mbuɗo sodo yo Non, non è yetelanta fuyi. Come va di là? Kono waɗi? Mami kono waɗi? Guardi. yambe pala no ka wonande Nane haranende kono waɗi? Ko heɓi hande? Guarda, guarda. On suuɗelan goɗɗum hande? Kono waɗi? hande ko ko mako yennuɓe lan fi ɓengu maɓɓe Mami? nden ma wo Mama, come va di? wo koye mi yaltu mi heccanamo suudu kanko e ɓengu makko on to mi mari komi yami hecca ɓiɓɓe am ɓe hontu Babe ngam ɓeegoy ko watta ko naa ko moƴƴi billa walla ɓe landini ko ɓoyte nder galle ɗe hakkuni ngal kono noon sina sago o debbo goto on ɗo rek sago on debbo ɗo na hay goto na ɗiɗo nattoto ko sago on debbo ɗon ɓe mo yennide ɗanen ala ko ɓe mo haccirina hen Kono mama sikku on toñani. e masiri si on ɗum toñanta ɓenma yo Awa ko hanɗo ɓe muññanino baba. Ɓay feno ɓe noddinola mi yettuɓe ɓindi ba. Suga ɗum ɗo mi yewta sahi be sahi. Ha joni tawa baba koye fuɗɗito. Ko ɓe wowawande. woni waɗugol ko Ɓe wullinaɗo hay nenan mawɗo ko ɗum yettora woɓe wullinaɗe. Kala ko fewno baba fuɗɗoto ɗum fi honɗum. Fi honɗum. kamɓe tuni Ko suɓaɓe ka jooɗo immototo e ñoom. billa walla ni Kono mi ñamdanayo ɗum ɗo wa meselal meɗen. Mi ñamday ɗum ɗo. Mi selata on debbo o yaltay ɗo. En tant que ko galle baba mi o yaltay ɗo. O yalta ɗo mi yiya kadi additay ɗo noon. O yaltay ɗo on debbo. Ha ɗum ɗo maaɓe ni on Abo mi sano. banaɓe woni fenano Abo mi sanso mi sabbo kanko debbo on honɗo asde o nene. Selatama. O yaltay ɗo. O yaltay ɗo nene. andinini ko wonki ɓen ma kini Wonkil ɓe donc ɓen maɓɓe ɓuraneɓe ka ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Nene ɗo gandi ɗum ɗo wadda. no yiɗi O si tawno ɓe mawno ɓiɓɓe buy maɓinani. Kono ɓay tun ko menen ɗo ɗi. Ɗum ɗo maɓinani. kadi namin tum ɗoni sonjude min mi supporta e son jaw sabu mo woni ɗiɗo minen kay o mi wakkilaki ɗum ɗo mi wakkilaki ɗum waɗum ɗo way tout surtout O nene. mi wakkilaki So soñjike ko menen soñji. gasi Donc mi wakkilotako ɗum. awa de ngal Mi wakkilo. Mi accantama ɗum nene. O yaltay ɗo. Baba maraɗi ɓe buy ko menen ɗo ɗiɗo ɓe mari. Ko menen ɗo ɗiɗo ɓe mari. Donc hakkile ɗan e muɗum.
Sala jame nyanda lo mama. Merci beaucoup. Enjoy. Bien joué. Ha, Aisha Rasta. Mi ala harna ala ngadina do. Tena ande do kami ngandi do. Oh, no. Amin billa wallahi koko baɗo woni wango ɗo min mi ronkiti ɗum no ɗum koko ɗum nabata ko non ɗum ɗo sikki min mi haalni baɓe fam anda adresse o de ko sama mi yonna ma adresse kam ne ndaariti moƴƴa sikku yiɗa renditi moƴƴa ne awa menen ko nene amen e baba amen yangode fini jawdi ndi wonda yiwde waɗani miɗo farla ya yiltuto par ce que an hay mo yiima no andi ko onon ɓe yummiraɓe luttuɓe konakri ko onon da tawa e maɓɓe an donc puttina mbiro an nani puttina mbiro an anani regarde moi ça babu mbiro an haalata Papa, bonjour. Ça va. C'est bon. Il y en a un. Nanu vergor kasar. Papa. Anu vergor. Papa. Bila wala papa ko do wado ko de galle dum do mo japp ko ni ngal. Dale no nitto sonnade. Kay kilo do mo wata do mo ko de galle ono lar ono lorri me ka de galle. Na feti si dana ora hola. hatta men daro e hoore mo hatta men daro e hoore mo hatta ɗum koni jambaka koni haldirno ɗen koni yewtirayno ɗen on soñje biro on jakkat awa hey ko hunde wotere pet so andi ko soñjugol biro on suɓiro yo aduna moɗon ɗaɓɓugol debbo go piiraɓe ka galle ɗiɗo andi le jawdi wonde ko ono yanguɗani ɗi han heeɓi minen yoɓe yow ande on maraɓe si tawi ɗo ko min e yaya ɗo marɗon mbiɓe ande on maraɓe Marami to. Kali jam, tiyo ɗum baba. Tiyo ɗum, on men gonɗon si tampina meɗa wen. Ha? On dekku bere hande ka ko so ndaro wara woda. Baba men. Ko mo so njibi mo sina on. Debbo madduɗon ɗo. Debbo madduɗon ɗo, gonɗo waɗi. On iɗo andi ko debbo won wadde confiance ka nder galle ga. Non, on tefata. On tefata parce que o addi ko walla o ñamugo jawdi wonde. Kono elle tanala. Immima ni. Do wadi ko mi haalanta o haranani. Katoro to on debbo mi radike mo do ñando tippita daw. Ñando tippita. O wadi on no hon. Warayla. Min mi radike mo. Me radike. O ye o ya te ka galle. O ye o ya te ka galle. Debbo burani o mo ka. Menen ga me wa. O radike. Debbo burani o ka. Mon jomo yo mi ya dirat do mo ono. Me radike mo few. On ko mi ngati mo biro mo ko mi ngati mo ono ga ko mi ngati on. Donc si o radike mo jiwitira ba mo ko memo yo ga ya. Bona andi kada ko no mo han addi mo. Dakito e mo don kadi addomo. Menen no ko yaltido. Ñando tippiro baba. Ñando tippiro. Yo gando perdi la min. On yo gando perdi la min. Na antum. Dara be perdi nge dido no fo yaalo nya. No baba ake hakande ko no jodi ko no jodi. Ko no wadde mo ja. Ko no wadde mo ja ke de me. Ola ni ko yite nder galle.
ha hande e mankala respect hande fuɗɗi ko woni sabu ɗum il faut qu'il y ait une solution. Ɓe mi andi ɓen tigi hiɓe ɗatani law o honɗunde taw hande ko ɓe wollirantalan ni o waynani Commission ko woni o haftinde commission ko woni o wonjoɗi commission sama kalaji ɗi mi haalne o nomo wonde si on ɓe suivi émission haro question o nomo ɗimo andito il faut ɗe mari hare koyo gollimo avec le ɗiɗo mi hande waɗaki mission échec non mission jali fof ko reji ɗumati kamaba tanguetto ande échec kanakana famika mais namoyo wiyawon c'est pas la première fois que nous avons dit que c'est pas mais après la même on a appliqué mais il y a une loi là mais c'est ça là voilà c'est ça hare andi je pense non ne t'en fais pas seulement mais que tu as des composés et tu l'as ouais voilà mi so waɗi émission woni haala ɗon so faala mi jonne de plus ɗum wota maatuya mi yo resisi ɗum so resisi noddena ko téléphone ino mission o resisi waɗata de ɓerɗo on est d'accord je vous donne le double encore si on golli goɗɗo mi joni wallahi je vous donne ça